Seljam TV. Siriya werde yimoɓe fulfulde be Mohammed Lamin. assalamu alaikum do ummator nanore fulfulde nder duniyaru min wonte Mohammed Lamin togo siriya min werde yimoɓe ha Seljam TV ha YouTube. Jamaje wonɓe wayla Africa Seljam TV wangi ko moy joyawa habda o wonda be maga. Ande bo milorti be siriya andingo noy min kurta ha Seljam TV kala yimɓe largo yimoɓe men fulfulde tarihaji maɓɓe pijirde maɓɓe feere ngam wolla ɗabiyaji yimoɓe men fulfulde be wolde nde boltene woni fulfulde nder duniyaru. Bishir jamaje wayla Africa seyi wangugo Seljam TV do YouTube internet. Yowwa to ngam majum nder Seljam TV min godi siriya werde yimoɓe fulfulde kala gore lewru pat min gewtidan be gimowo fulfulde malla tournowo filme be fulfulde ko nandi banani be lamɗo yimoɓe Amin Watara to ngam majum ha accen mo kanko o we'en o moyjo e ɗumen kugal mako bo be hoore mako. Salamu aleykum Amin. Wa alaikum assalam. En ɗon ha Seljam TV eɓe jiiɗi ha auditeur nana noy inde ma e ɗumen kugal maɗa. To assalamu alaikum, inde am Ahmed Watara e bo miɗo yima be demgal wato fulfulde be hausare e ɓawo man bo miɗo turna filme to ɗo on. Amin Watara oɗo yima ɓe demgal fulfulde be hausare oɗo turna filme kammi on daari kala sappo e jowabre lewru bo pat min kolitan goto nder yimoɓe men gargajiya ko nandi bana bawɗi tummuɗe algaytaji moloji ko nandi bana ko tamirargo ha yeeso ɗo. Elturum ñalde men bo kala jemma altine be jemma jumare ɗeɗen jamdi jeetati pat min kolitan gimol goto nder yimoɓe men fulfulde malla gimol ngol o yimi noon malla ngol o yaɗi ha babal siyasa malla ma concert o fiji ko nandi ba taminargo ha yeeso. Yowwa e to gimo on o yiɗi gimo mako salo ha Seljam TV malla ko ha nder siriyaji min gatta werde yimoɓe fulfulde o windana min ha YouTube ha nder commentaire malla bo o windana min ha Seljam TV @gmail.com malla bo o windana min ha WhatsApp. Mohammed Lamin togo al'adaji men yimoɓe ha siriya men werde yimoɓe fulfulde ha YouTube e miɗo wondi bo be Mohammed Ibrahim caméraman Seljam TV min jaɓɓitake won sey asawere warande Seljam TV. Yelwataji Seljam TV moɓe fere Seljam TV